assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Pindi TV on calmina mon kala inde mum e yettode mum en gartino gowɗen wadde kala yontere émission meɗen fait divers ko adi foof eɗen jetta eɗen jara no feewi yeɓoɓe émission men fait divers ha ni e oɗon eme e commenté onon calmine onon kala en jiiɗa limdi limen ɓe gaccen ɓeega way onon calminen jarmon no feewi émission men fait divers hannde puɗɗortoɗen ko gonnoɗo ex DG Kudd to université Cheikh Anta Diop de Dakar o bitenoɗo Sitere Ndour ko kanko o saaha woni e caɗele taw saabi ɗum ko cukalel dewel gollotonoɗo golle galle tonete galle makko kañum jeeyo holliti wonde kanko Sitor Ndour ko janɗe muɗum c'est à dire o waɗi ɗum violé yummum suku debbo yaltinni e Dakar Actu ngam famminde yimɓeɓe no hunde nde yaari kala no suku gorko kanko Sitor Ndour no yanirni e ɓinguel makkel e foof kanko noon Sitor noon o yalti kankane ngam laɓɓinde hoore makko hollirde cukalel dewel ngel e yummum ko haalis tan jiiɗi kono meeɗa yettade e ngel ɗo no wayi waade foof affaire o yettima e juuɗe laamu ma ko laaɓi cer yaltu hen joni inchallah émission meɗen fait divers goɗɗo jaten koto Rufisque ko suku debbo kañum de ruufe joom galle muɗum dilwino gulɗo caggal balɗe tati no hunde nde waɗi gorɗo joom galle makko wattidi ko wasde fittanu muɗum ko adi foof wiya kamɓe ɓiɗɗo dewgal mabɓe en heewi caɗele saaha kal ma famille ji ɓiɗɗi ndentu ngam safrude caɗele couple mabɓe suku debbo waɗi accusé joom galle muɗum bo ko gandanɗa hoore ma de l'infidélité ko johowo en waɗi passé de gauche à droite en ɓewe sukaɓe rew eɓe jeehini kamɓe ɗiɗi haaɓe ceeri suku debbo hooti e galle bamum caggal muɗum suku gorko reftine makko hollirde wonde en yiiɗi joom suudu muɗum yo joom suudu muɗum artunode gallo kadi caɗele ɓeɓe gondunode avant meɓe ceera arti kadi saaha kala eɓe jaggodirat kamɓe ɗiɗi hay leegal ngal foof no caɗele ɗe mbaɗnoɗe wiyama bettani ɗumen sah kamɓe ɗiɗi probléme hakkude mabɓe koko ɓoyte ronkama safrede kanko suku debbo noon o salinomo wonde ɗum wodani o rufani gorko ndiyam ngulɗam ko par accident tan yane gorko kono oɗo saaha kanko suku debbo o fawama junggo o bone juuɗe laamu fait divers men oɗo ko temps examen bacco tonete e Thiès lycée goto Thiès en waɗi leɗɗe mawɗe e lycée o leɗɗe ɗe noon taw ñayki en hoɗe leɗɗe ɗe no ñayki koɗire leɗɗe ɗe sukaɓe gaari puɗɗima wadde examen hankkadi ñayki gummime lekkiki cari e nder lycée o heɓtini yanta e sukaɓe tar fiɗɗumen piɗanɓe musɗe kamɓe sukaɓe tarɓe ɓe aussi hay goto mabɓe wattidaki gasnude examen mum saabu ɗum wonde situation baɗɗo critique ɗon aussi eɗen ñaago autorité ji surtout kadi janggoɓe ɓe e parent ji mumen so école fandim yo école aji ɗi pittete ha laaɓa won lekkeji itte henet gongni lekki en moƴƴi mais wona lekkeji no goniratni école aji ene hulɓini boom en hulɓini no feewi saabu ñayki en wawi sah warde neɗɗo ɓeɗon wonɓe situation critique en ganda ni holto jomumen battinto laaɓal école aji ɗi yo ƴewtine no feewi par ce que ko sukaɓe goni hen te koko gonata henet fodde 9 mois donc en foti ƴewtede no feewi fait divers ɓeɗen oɗo yer ko sukaɓe tat kañumen pawa junggo taw saabi ɗum ko wujjideɓe moto suku gorko goto eɓe jeeyoyi moto fewuji ko ni yaari suku gorko joom moto ari gaari e magasin goto naati ene waɗa course uji muɗum ɗo woni ɗo e wadde course uji makko kamɓe sukaɓe worɓe ɓe mataw taw eɓene lieuji ɗiɗon eɓe ƴetti moto eɓe jogui eɓe jaade moto eɓe gowi noon kamɓe keɓe tar hen goto yahata en wujjoyi goɗɗo ko mécanicien o yeehi kanko ƴettuɗo moto o nawni ɗum mécanicien automatiquement mécanicien o yeeyi moto heureusement pour joom moto malheureusement pour kamɓe wuyɓe ɓe ɗonete magasin o ene waɗno caméra de surveillance o noon
yes mak kanko sufu gorko fof o pour o waɗa identifier weeɓi no fawanode jungo kanko ne ɗon tan o waɗi balancer complice makko haali sufu gorko nem ñanode no police yanode sur le lieu taw ko sufu gorko yeeyi moto o ha pari mais jeeyaɗo moto o kanko o wi no yino nde moto o no yeeyirani avant papier gile nden wonko sikkiti hen o jaggino moto pour hawo yi joomum walla hawo yi laahne mais julo soodi o dognani moto sabu jogade mbo heen kulkuli teno losko ɓeydinode woɗɗoyde policier ji kolliti ko kamɓe ɓe ɗum sukaɓe worɓe ɗum ɗon ko golle mabɓe guila ko ɓooyi wona e suku gorko tan e puɗɗi wadde ko wayni et heureusement aussi caméra de surveillance uji saaha gonoɗi e magasin ji en mballa yimɓe ɓe no feewi kala jeeyowo foti kam ko wettude jogade ɗum ɗon e place muɗum saabu ma waɗma sauvé an e box uji ma waɗa sauvé kadi aussi kala bonandeji botteɗi ɗonete taaridi magasin ma kamɓe sukaɓe worɓe ɓe woni ƴettuɗo moto o ɗonete gujjuɗo moto kañum waɗama 3 ans de prison ferme kanko ƴettuɗo moto o yeeyoy kanko ne ko hitande kono ko lebbi 6 o lelto coodoɗo moto kañum ne version mum ko police jaɓani haala makka ɗum tagi kanke hoore makko o fawama jungo o lelto ko lewru timmuɗo bandiraɓe sehilaɓe ko ɗum ɗo min gaddanno on fait divers men hande en jetti bandiraɓe kala yeɓoɓe émission fait divers hani e programme Pindi TV kal eɗen ñaago mon aussi no continue tan waddi aimé et partager page meɗen Pindi TV kala ko arata ɗo e Pindi TV mbason ɗum wadde raté en dokkodiri rendez-vous yontere fande inchallah on jarama